la budd ak waxin annabi sallallahu alayhi wasallam ko nula dama ko dum do fof kala hen gedin ena hollira pour gol daraja annabi sallallahu alayhi wasallam edo annaba be heddibe a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله عن شيخنا التجاني وأصحابه يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحدر ولتعظ في بنظرة تأتي لنا بالظفر الحمد لله lamdo Allah tabaaraka wa ta'ala o wi tilka ar-rusul ngal do dental de ko dental nulabe faddalna Allah wi min burni ba'dahum yoge e mabbe ala ba'din e yoga faddala Allah ba'da al-anbiya ala ba'din Allah burni yoge e annababe yoge e nulabe e do yoga Allah wi minhum ene mabbe kambe nulabe be man kallama Allah ene mabbe kaldude Allah tabaaraka wa ta'ala kawaini annabi Musa ni wa rafa'a allahi bamtani ba'dahum yoga e mabbe darajatin darajuji woni annabi sallallahu alaihi wasallam allah bamtani mo daraja ala ghairihi bi umumi da'wa ene jeya e sifaji dina andin ma allah ene bamtani annabi sallallahu alaihi wasallam darajuji di o bamtanani nulabe heddibe ene jeya hen kufti dingul makko noddango kan annabi sallallahu alaihi wasallam nulaado nela koy dennangal windere de kala annabi goddo wala kala nulaado goddo mo wana annabi sallallahu alaihi wasallam o nela tan ko yimbe o nela kay aduna he fof ko nula sallallahu alaihi wasallam goto dañi neleede aduna he fof dum do tan ina hollira daraja mu allah bamtani mo edo heddibe allah wadi mo kadi um woni timmode annababe allah kadi buruni leñol makko gol e dennangal leji ene jeya hen mu'jizatuji kewdi di annabi sallallahu alaihi wasallam rokka wal khasa'isul adida e keridi di ganduda hay goto wawa limtude dum sabu zakara kango allah tabaara wa ta'ala o jankima bi hadhihi aya anna al anbiya faddala allah ba'dhum ala ba'din ittafaqu ala anna al anbiya ba'dhum afdalu min ba'din dum kamne hawra imbe pof ene kawri e wonde annababe kam walla nulaabe won hen buri yoga hen